woni fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir ma fu lugeno dilani cherno abu boringartani cherno abu dilani cherno abu boringartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo Olto geno lamdo kamuji jido wada badola to odunya Hawa ni da ne kino kuma ta yafta ka leftu dem Lefirman? ko mo da ya ma ko woni ko da ma ko ba da ma ko woni ndef da woni min gil gotima jommi rengi sak 5 minutes kam cerda sandi madam tan ya taru be dal ko badda e dum ko ni man ñebbere mo nakesi wala ñebbe ko kess ma rebe ko le mo dillo dum de mo dillo ma ko tin tan dem dilli ko badda jaw def jaw dum no liñi maji dum do mara hen orsovel lo jar ma la adon seetu ngondo wawa haltu ma so redum dum kur andi ko modi hen ara kay am adan on mi wanda aski handi ga mom ya jamani ni ya jama no jarami jama ndur len ne waye jama wala ya wad ko ngal bala ma faami inshallah la ma faami jaw batta ko jaw batta ko ya ko watra a so medi nduka so metti nduka so safi nduka so fi nduka ay waran da ko jidda mi kay jom natal mi non defi tumi wada wara ma tufam budda manen bogos mera da ma tufam jara woni fere makko jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi me banden do wima ko diluma sabi despiro mo eski fima gen burma boler sabi burma yor kos a wadda ren tan bay a nappat basal nappere te mu sama mi nekki jom nak billahi wala mo wilo liggey min ko doygol sahabi yak zain do buram kan bada yin non ari mulan rewdo ngogal cikama nafu naframa e dar boy wadate sahabi kontin tan ak zain ka jammani bir lel dana tay dum ko problème kay ça c'est mon ami c'est comment tranquille nice free oh so salminde versus ko couleur zain tranquille borom do nice angam ko ni tan ayde famata joro wayri galere way borom do ya sabi randa fi situation ko change jom sa fra wayru sel ma ko famat kam sabi ko wayru ma jikko ana o patado toujours koni Wait, no jabu be sabi ne kalde ma jabu robi jo chuma ja de mashallah oh classe comment tranquille pas chaud wadina burum do a fama direct sabi a fama oui c'est normal nice tranquille mamarton inchallah mais classe argay ana wayri dependem hunde ya sabi dependam hunde sabi dependam don hunde go faci ko mari jajo maraba nice welcome wilugi ya sabi argay kadi ken siglam nay do 500 ngannam 500 wani an gello pour gar woni fegel fegol an oro sa yim manda fu no mbayrani ar list yesmo ya firu ko firu koy classe joni ado malama joni burma hakkun ma ko jidda ko wattude am dum holon goor hakkunare mo non ko dum rek kalda person kaldam ni ko bakka o taw men do ene jodi no hollir men jogi no kuma khalis ar jag an gello woni fegel ete jom halama ko yaw ko pocham badem ya firu mi dado an sigla galon hakkun ma fum jewto dum sayi ko ni ko lel fogo an lelti saydi nja haaju maada say min parce que wala dum goduma jolten quoi so yidi jolta da jaro wa wonde ada selli
Ni oro weekend. Est-ce que maman? No, badim. Badim. Para weekend por ejemplo après. Ok, wala kuy photo après ala pole ko wala wonde ko mom no jiro quoi. Ok, Ambe, est-ce que ça va très bien? An min tani ma gondi do e gallo. An a dañi dum do Maroc biya en jahata. Pourquoi en jahat? No, pas de ni au programme. Kon ede mi hala ma be. I mean, way kum si kum min kum secrétaire ma. Kal to mawda yaade. Kal to wadda ya ara yahat. Andi be. Maroc de yahat. No, process. Andi be min sudara way bat andi ko jaara ko jaami diganaji ma tout ça ko enen jaara tout ça. Fama tan ko andi odo projet mom seulement mom ko min tan gor way yaade. Pardon? O projet ko min tan gor way yaade ko. Do e Maroc. Do e Maroc. Mine ma teppere ma. No, andi ke be mi da wadi musuma ko andi jaadi tout le temps mi fo woni jaadi manam non Portugal en jaara woni Afrique fama tan ko min ko ngol me ma ka jum sudam ko jum suduma andi dum ko wadde wadi hakkille ma teppere ma Maroc ko mine ma jaadi hen ala wela ala metta me fondi hen nak no podduda e no badduda e ban ya am jaaden Maroc ya am no tous les façons mam yow soit c'est une jaade mam yow c'est une jaade aussi mam yow quoi kan wawande fo ma femme. Ok, nice. Femme to asiki min an gormel accuma jaha Maroc min teperam nganda fere ma kon jol balejo krum tu mi taki basto balejo krum sendi me banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi me banden do wima wala hajuma an min pourquoi ay di hubbude mon kam tan pourquoi ay di hubbude mon kam isa hubbude mon kam ko dañal men ko madde min ke dum haami dum yida hubbude mon kam taala ndekere kaño way non ke kaño mo nyaami mo kañum lepti min ma kan hande ni kaño lepti ana nyamran ko kan wala ke ko tumbula fadal nyamde kan ko nyamde kañum mi kam ni mojjere dum muso dum do tim bad mi hen ga ndekere ga wananda dem gil ma nyamde dami topito nyamere may fof wananda dem adun ko majjamba ko majjanna fu bedandi sanan do no tawrado men garda kan jitta biya mem do biya mi woto nyam biya mo ram nyam jon dartin wala jon nan hen nan sen wada ma gosmana gos kan majjere sona dum de ko nyam to kan mus wallahi mus wallahi ono hoddo non der touche and panda kada sahla ga ndri yimbe ala ala ko dum ko reclame ko to touche mo non mi ke jogar santi avi akule malam ko touche wal mbaxalen suppu kanjen daxi ko non ci bundir jona dalo ala bonnet abura bonnet ala ay dudu woni dudu wati ko ha wad ka wawu jahli ko gadda ko sa sen ma di bonde yene ma nen adani digi ya vraiment wawa jogar ay santi ma ana be usidam gal no serla ka jupay douche ndem sa yir non ne jam ga ko ne douche yim ya wudu yono ko yesi men dañu boné min kay kan dañu boné min sona kam mi ñebe tan yesuma do bitu da mbur ma fu ngara ciuwa ya min fu ko min gosho na bu ma kan ana nyama kan ya ma ko jani ko nyama yes barder mi ambata bu bismillah sama bu nando kadam sa dar bismillah kana bu to ni ko mondo cela bu nando ko mo teme jema teme je an ka pandi wal teme je ma Salis wa teme je kay so woni ko calna ko application sa te ni transfer ma numéro ma transfer ma faram sel wa siddo Uson, ar jigi temi jolla xalisam won be calnam sari mi transfer ma mi ala telephone temir joyi jungu sari sayida jaha ko daaji atu mubi da jil mondo développer yan na mi ko lagal mi développer ko jida e monde mi ala e monde mi no ko mondo ngommi ko ceerno to non kaw ko tarato ngummi mi parane horam sada ummini mi ngara sala mi rutto sa ummi mi taro non e wattemi jima am gonda xalisam won ko calnam archef mi haalde ma archef
saɗiɗi mi transfert ma ɗum tiɗe fodde haalise téléphone min mi hangaki de attimi joyima saɗiɗi nade sa yiɗi a jokkoɗa e haaju ma bondiya kan gam konto ngu giƴiramo boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o serdima e bande en dow wima ko diloma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu woyrendo men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo. Hello, copine boy. Salut, c'est comment? Ça va bien? Ça va? On l'a un peu d'eau. Hold mon beau. Go down. Min got heddi do ene gallo. Arta do. Ene nardo annen kati. Hajma. Ayide. Adam comportare. Famille. Jaro. What happened, my banana? Okay. Maman. Enfin, depuis. Ça va? Ça va. Alhamdulillah. Machallah. Madame Angel. Hey. Alhamdulillah. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Actually, vous avez un. Min wala di do ci do Non, si, ko di njati ñom ci ko ke. Min amwara wala di do ci jatin ken. Bi mam ya daw di wala di daw ba. No, di daw ni. Et puis bi mam plusieurs fois. Ça la daw min. So tawi ko ni jattata ko min ma ndara tan. Parce que ni la andi be dura me ba fama tan andi mom ko min tan way do ana wa ni ko atan jimi ko fama tan. Ni wara ko be na fe ko. Okay. Furan jauh dulu pak. John, Madam Manjanga. Why? I have like you do chunch. No, thank you. Ceerno min de haaju tiɗɗo addi kam ɗo ɗo segilam goto guil cukaka ko ha joni minen jadata mais joni omo uddiri o resi debbo jontaɗo joyi liggey moƴƴo kadi mi heewi haalis parfois ni o tawra men komin jooɗi ƴetta haalis mo hokkami min mbaɗa arayde joni noon jinnoen ko mbaɗaɗa hen gueɗel gandanɗa hoore ma o joyi ko fof ko yammino artat eyyi ko ɗum adduno am ɗo Ko behan tapi Ibrahim online. Tapi normal online. Dia ni tadi jumpa dua ekor. Kono. Dia makan dah jual telur. Dia bilang kupula apa? Kakip. Mungkin berbesi pasal kini pengen doju, pasal kini dah macam bilang mau malu. Orang belum jatuh nu. Apa yang belum? Jangan ini belum jatuh. No. Nah, kan kupula. Makan dah. Kes. Kalau nak kuisela. Dia kau kupula. Andi makan. Maria mau ke kopi mau don. Kom kala. Ko gongo. Al fori hirde mbel fori hirde. Darure fori hirde. Yo. Meka bernam de ene de en banki kat. Donc min horama foti deji oɗo banki par ce que min arande min andi min wiyando goɗɗo so wona donc min wala fotani sikkirade manam wona ɗi ɓurɗe wona ɗi cembe ɓurɗuɗanam fotoka foti jemde no fewi quoi wallahi an a famande min sayi mi hirima wona pour an ko pour heddiɓe par ce que min mbeɗa andi hande joni instant mo gonɗen ɗo joni ay rewɓe ɓe goppatama ndeeƴa wona nden ko gorko yaari yiilo joni ko rewɓe garata jiilo an aɗa andi ceego ka jottano maɓe goppa min ndeeƴa par ce que min ko an tan jeeyi min mi hannimo ɗum
non moom mooy loolu pour nga dem comprendre tey anje nder se Faro nggak terdahap. anje rek surprise Oke. Thank you. Kam anno min no import export mbaɗen walla saka an neɗɗo Allah uddi ɗum mbiya yam ara min itta ko o joggi ko fof mbattu e ma te mbiɗa ko sehil ma ɗum ko hasitagal min kam somi ko sagam somi heeɓi ko ɗum de injin ɗum ɗum ko sinno ko sago ma kono wona sago ma ɗo ala sinno ko sagam ay neɗɗo a jaɓata Allah no woodi a faami ko Allah tagma tagimo itti waɗnimo an ñaago Allah waɗanma neɗɗo aɗa wawi wonde jaloux kono woto yaade hasitagal neɗɗo hiri ñamba a hira jeeya neɗɗo jogui hunde mbiya ɗum ɗo mbiɗa foti dañde ko ɓuuri ɗum kono wona bonnande kaari pour ya heɓa an ko pour ya heɓa kaari heɓno ko an kay ñaago Allah tan hokkuma mais ceerno o forani wonde to am par ce que ay école nde min jangannode min ɓurno fodde fof donc hande o ara ni huɓirni wonude am min ɗum je ne comprends pas ça je comprends pas kay an so ngamananirta mbimami oɗo ko Allah waɗimi ko woni ko ñaago Allah waɗma an min ko ɗum mbimami mbiya ce n'est pas comprendre c'est ko comprendre ɗon gade Allah ko compiri ni kay Allah kay baɗɗomo ɗon kay mataw ko on poɗɗa ñagata waɗma an ko ɓuri ɗum ɗon eyyi ɗum fof mi yedde te an o wona sehil ma an ka an sa hokkam poson o a waram an joni so ma hokkum so wandimam ɗo hunde joom tottimam ma hokkuma yaro ma jarnata eyyi subhanallah an ka neɗɗo wiyata neɗɗo kefere kono an ka zaman firaun en non ceerno o forani wonde to am min ni ɗum mi jaɓata ɗum wonno koyɗam ɗum adduno kam ɗo sara e waɗandemi ɗum mi wawa waɗandemi ɗum an wona noppi an ɗo an huula Allah heɗo kaldemam ko heɗo uddita haqqille ma o mbimami neɗɗo wonen gueɗe watta ɗum aduna woto hunde jaranma ɗum ka gorko ka cuuɗel toxel haydara manquila ko aduna ma woni wattadema an liggoɗa daña ko tañi ko ñagoɗo Allah hokkuma mbasa bonnandemo aɗa wawi wiyade ceerno goɗɗo mo wonami waɗanma ɗum jawdi artema ma ñan lahar Allah waɗama procéde ɗin yawi ha may ɗum noon hokko hoore ma jaam jaaha liggoyɗa woto miijo aduna miijo lahara kuɗaɗo miijo lahara an a duwanaka de min ni mboɗo wiya ɓaade a wawa mom ƴeew ceerno goɗɗo baɗano kam ɗum wona an goto wonɗo ceerno nen ko kalantumami ko nen ko kalantumami ko wona goto wonɗo ceerno o dasbano kam ɗum wallahi ɓowli deedin goji o ɓowli reedu kuɗaɗo aɗa wayno jugum ni darndema darnde seyɗani ngala ɗo mbiyami ligganma neɗɗo o sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ene jogui joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou woyrendo men ha susi serembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo oto gueno lamɗo kammuji yo hedde men wonde demmo om jaamen cher sikko ngoni e nditan affaire uji ɓoyni affaire uji quoi sérieusement parlé ala gonɗa maysir sona kiram maysir no wayni ko Allah rokkimo ala ko mbawɗa hen chaque fois mbaɗɗom dépendre min n'est ce pas ko dépendre min ko addi wonde eɗen coone wargue sugare ɗe mbaɗen afruji men n'est ce pas ana wawi yettir ɗum Allah ba ɓoyni affaire uji hay affaire goto ala hen an gonɗa e mori ko kiram a faami chaque fois mo rewɗo debbo moko ɗiɗon e salmin men a faami an kalno ɓe teske moko ni kalno rewɗo debbo moko rek saabi a enerve waɗ ɗiɗon an gonɗa aw ɓe janan wuuro firi ɗum haɗani wonde firi mais juste que boyo feyi boyo yeehi affaire uji an joni so faami warses an joni so faami aɗa wattemo haqqille n'est ce pas mbattanmi mo hakkille sa wattanmo haqqille wona kalto joɗɗen kaala haala makko boyi bon a fotan positionné ni an so faami joni konko gonɗa protégé ni non protégé animo heɗem haalamma protégé animo wono ɗiɓe fof kon seglaɓam wono ɗiɓe fof ndeni poté yam a faami même wopparama saabi
so heddima hakkude min e ma a faami kanko so yalti gonaɗo ar degdegam ɗiɗon mi ala hen classe hen ka siglam noon ko siglam woni ɓiɓɓe fof ndindi poreyam sambi sa wona position poɗɗa wonde ga par ce que min aɗa andi majji afrique fof min an ɓurɗo wonde gaynde a faami kaltudami mi nawre donc wona position poɗɗa wonde min sa darrimnima hawam a faami an joni heɗam haalama an joni safidiri jiɗayri joni min kanko komi coymoko walla ɗiɗon ko ɗum kolliɗa ɗum mi coymoko hol toon protège am an ko ɗum kolliɗa ɗo boy gon kalanmami gon kalamama wa nan ɗum hol gon an wondar protège am mbiya gon kalana protège animo salamu aleykum protège animo dey a faami min ka kalan ɗum haala moko a faami no wayni min kalmi ko moƴƴere mo wonde kam wala probléme par ce que ɗum hollit men an a yiyani so rewi hedde men ko geste mo waɗatde ko hollata men ko fof an ɗum a yiyani ɗum kana ɗum ko an yiɗum ɗum ko an yiɗum dey min haydara mi yiyani moko c'est juste ko moƴƴere Allah e nelaɗo mum o moƴƴe men ko woni ko noon ko Allah rokkima ala ko mbawɗen hen ala ko mbawɗen ala ko mbawmi hen a faami saɗa ittu ɗum a tampat so wiɓe ittu ɗum mi tampat ko woni ko goppiremo noon classe hoto wona gonga jiɗɗa ba betti kam saabi wona ɗon padira ɗum hen ay kalnata gonga fof andi wiya betti kam min bettanima gonga kalanmami tinne hoore ma an bara wawi jeeyi jeeyde ƴewno wayni esi a wayni noon boy ta gorko ina jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou wayrendo men ha susi seeremɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto geno lamɗo kamuji ɗi dembo cilli chauffeur o teme ko winda faade notodda teme inchallah ɓiɗi dawno kumɗo ɓiɗemi cilli holon ɓiɗemi cilli goto joom oto e ko jomum ko wondi kam en ala joom oto kaw nenam ko yiɗi ardude makko nangi ɗum tan ko pass yumma eyyi ko yiɗi ardo eyyi mi anam deɗeɗo balɗe fof mi alama nan tan jaaƴa mi anda probléme ƴiƴam mi anda ha ko ji sibro ƴiƴam mabɓe min mi haalni wiyam ndento ha ko tan gandanɗa hoore ma ko guili 3 heures so gottimi ñalawma barmi wonata ko yaade curki sa anda cikra garnade ɗum ha ko cikra garnade curki garnade tan tawat minini haalama kono mbeɗe yiɗi fammindema gueɗe ɗiɗi ha tefi ay gallo ɗum faadi gallo no faadi sa neni gallo no faadi tan gallo ala cuuɗi e waɗi cuuɗi a faami ma ay suudu ma joni aɗa jogui jineji 4 walla 5 kema mballa a faami suudu nduɗo mi jiitani fitte tan udde suudu nduɗo mo jiiɗani fitte no udde a faami jinneji noon ɗon mballa firti ko joni yumma wawa arde ɗo so wonno yumma so ari ɗo tan balɗe ɗiɗi balɗe tati ruttoto mi wi jinneji yo ƴewtu koɗi luɓam ɗo tan balɗe ɗiɗi tati ha yumma hoto mais jinneji mbawa wadde ɗon saabu yumma ko yiɗi ɓoyde ɗo joni noon ɗe balɗe wona mbiɗa haaldano e maçon mbiɗa haaldano e maçon mbeɗe yiɗi ɗo e ɗe balɗe seeɗa yimɓe ngabbini dow o mbaɗen élévation so ngabbini dow o on saaha noon yumma eyyi waɗa yumma suudu waɗa ɗum duuso intérieur nder watta ɓuftade nder ga ɗon jippaki less ni kaw ona an kam aɗa andi jinneji fuu to ɓuuri wadde jaɓɓade koɗe jinne noto wona goto jinneji fuu ɗe ɗo kadi min mi wawi wonde ɗo mbiɗa wona ɗo ñande fof mbiɗa walde jinneji on mbawa haalandemi ɗum te min mi meeɗa waldude hooram nin ko gonmi fuur ko ñande fof ko min tan e nena mbaldata joni noon jimmi tan ko yon ballam nena marta oɗo janggo mi watta waldude nenam ɓuuri sirde mi ala confiance de continue walde ɗiɗo jinneji tokal ñande fof komi naññaɗo ɗo ndeken rewɓe araɓe yam jamma koɗum ɗo sikka bomal afrique ndeken ko jinneji afrique joni heɗen haala min jiɗi ya fammi ko kalmi ko mi sala yumma yo ar mais jinneji wonɓe ɗo ɓe so yumma ari kamɓe ɓe gaddata ɓe jaha joppallaka so payi lahara aɗa dañi koko ñamɗa ko neltata yumma ko min ko liggotoɓe ɗo ko aɗanti ummi wona kamɓe gaddata ɗum mbiya yo payi lahara wona ɗum ko waɗi ko mbiyatama ala intelligence a faami ɓe so jeehi joni wona en nata jogade ko ñamɗen accuɗo ha ɗo yeeso hawre montini dow yumma ara heed dow kono yumma arata jinneji jaaɗen mbasen ɗum joni wona haajuma min mam haalde yumma noddu mam famminum ko fama min kay sa wawi haalde ala ceɗe noddu aɗani mam famminum min kam itten hunukuma rana min kam hay neɗɗo mi ala confiance ake jinne itten hunukuma min famminum ma gotto walde ha gon neno kaldirɗani elle minen min jiiɗa ɓe ngara ɗo rendinamen aɗa ana ala probléme kawɗo men nenam hay kawma a ñaari mi ngara ɗo joni kam so ala probléme ala hay kalɗa ko yiiti wona mbiɗama oɗo ɓuuri jeeɗuɗi
Mamadou kono ay ɗum ɗo yim min gañat ɓe ngal Mamadou min kasi Mamadou jinneji kam fosade ma fusi hoore ma ɗi ɓaleji mbaɗa wawi jogude janesi ɗum fot to a fusi hoore ma yimɓe fof ngini yidde ɗo ya gusuji maɗa sille ɗo yimɓe ɗe cinki goka lowi lowɓe mi loowi ayi o so yetti goo o waɗi fete jomo ko nani foppeno abuyi ɗo ñanden ɗo ala ko wiyani ɓe téléphone omo neegi wiide en jiiɗaɓe ngara o rendino jiiba a majjanno waɗi mbimi ko mi on kawam ko heccu min ɓurum intelligence min ɓurum crédit avant mo noddu joni mi meƴƴo nder suudu joni mi nodduki makko mi haalan ko nanata mi funto mardam taw kay ɗum koye paɗa koye wattali nden ko joni paɗe keewi laamu ha may saari saɓe ngari ɗo hen liggey ma boni par ce que mbayi yiɗɗo kille ɓe jata ɓe jaftene ene jahena garta ɓe mbi ɓe nattaɓe ɓe tiifiɓe keewi sendima e bande en ɗo wima koddiloma ñayi ngesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiloma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi jomum sattirma fo hollukeno